bandiraɓe tedduɓe yo jaame cisse gueno gone moon wona e dendagal ko taari on wona e fulago windere heeɗi en koɓe tedduɓe ko adi fof mi on tan wonde jambaro jasata leñol jaɓata jaɓana leñol jakata jakna leñol te kala jamfotoɗo jalkina leñol on jasat jasa leñol kono kede kala jikkiɗo jikku leñol jibinata jambaro leñol jam waɗa jaaloyo leñol jeerinke jenguel leñol jalto e jaalala leñol jeeya koye jaɓande leñol kala jimowo jimde leñol jiɓata jibinande leñol jeynaba jinganto leñol jeyma ko jeeyi leñol jamma ko jaam leñol jamanu men jaɓini leñol kala jarlitiɗo jaɓini leñol jumata sak jum leñol e jettete koye jagge leñol jomam jaɓangol leñol gati jeeɓe ma jaɓamɓe ma sikkela koyengol leñol heeɗi en koɓe tedduɓe hande ko nogas e jeetati lewru ɗimuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho tawi kede ko ɗo wiyete e nder wuuro meɗen BEELINAABE ina falidi ɗi gacci belɗi nan toon ko Amadou Accel Gueye gorko mo nguy e jomba koole nguy kare kaɗe capitaine nammade mutu yolloɗe aɗata deŋade to beril e beri fonde ciwi e ceewel BEELINAABE weendu jama wuuro mumin teddi jaɓa hoynede majmajol kumba e gollodu takko e gollodu daada e gollodu saldu jama penda diiri ananɓe ñangñangɓe mbalko yu e maayo yaɓani deɓele lugi weendu koyle laare e laadum puron e cowon dilli e karaji urdungo hammadi tumani leerendu e yooli e tammaki tamma busel beeli busel daaraɗi dugge e wandama e geele e geƴƴelle weendu jama wuuro mumin teddi jaɓa hoynede cangel e falongone ɗo ganki waabi duɓɓi waabi ganki jatti ceerno Bocar Elimaan an ceerno Samba Sile si ceerno Bocara Sodel an ceerno Samba Julowo an tedduɓe seniɓe deni BEELINAABE weendu jama wuuro mumin saare Mamadou Sada Baydi Jabel noppu ko cubalaagu tingu ƴeew Farba Amadou Malleng Ñang ɗaliba Siley Ñang Oumar Dieyde kono kadi ko jetti Baydi Binne Ba BEELINAABE to majjol kumba e gollodu takko e gollodu daado e gollodu BEELINAABE weendu jama wuuro mumin dinguire mami yijitta furɗo Malleng Demba dingiral Amadou Siley Kudi dingiral Moustapha Elimaan ciliki Amar Demba nokkuji pine e pulareji BEELINAABE hayre Samba Thiam hayre Samba Hammadi hayre Boubou Sy soyno kaƴil ngoni kolongal Sibe Waalo Barak taski falil Boubou Seydi Nuhum Siley Demba Ibrahima Algasum leerendu mawndu e gañangel weendu luge e ganke mbaara annabi falima e juuɗe ker soyno gankel ananɓe mi jitta jole yenne ƴeŋe jaare belel tekkere e pakaƴal boowal e marana daw lombere e gande baña heewe ñebbe weli jomum e uyol ñigorɗe e tetengel tiinde buulel ganne e ciifi weendu jama wuuro mumin teddi jaɓa hoynede ciluki jama golombe e fari gollel
kañaba beelal he waddijƴe jama gotel ngesa jalluɓe mi takko malem babaɓe damugal e kolongel subalɓe kellel alana ina mala beeli jama wuro mumin tulde koyli e jaaɓi yerori ballel e falongone beelel jimme diire ñangñangɓe kolngal guidali guidda goto logo kolongel subalɓe yeccito e poyse cay saye dañame dañ samba moƴe inde metta jarore ndaw gawri e kolongel subalɓe mawɓe dañam diwni bayiji caggol e caggaluggol fiicoje e beelimoɗi fonde Dieynaba Demba falaker e kañaba boora e lamorba beelinaɓe beeli jama wuro mumin teddi jaɓa hoynede maji majol sallu jama penda tufde hakkude e ganki mbara tufde layil mbeɗa muto mi suppito e tufde juude mbeɗa feero bandiraɓe tedduɓe ko ɗo woni beelinaɓe weedu jama wuro mumin teddi jaɓa hoynede majo majol maji kumba e gollodu takko e gollodu dada e gollodu saldu jama penda diiri ananen ɓe ñangɓe kono kede ko saare Mamadou Sada Baydi Jabel musidɗo moɗon Abdoulaye Ali Diallo Jalliis gorko mo Mbooyo ha kandorgal ciiloji lewre Bela e Amadou fof waɗa ko yeeso teddungal musidɗo meɗen cuuɗiɗo leppi leydi mofti tedduɗo hono Demba Samba Thiam le lirɗo Dasa Thia hande ko nogase jeetati limori hitande ujunaji ɗiɗi e goho ɗo yete e beelinaɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe yo gueno sembina e sugo beelinaɓe kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yo jaam e kiise gueno gone moon wona e dendagal ko taari on kono kadi tugnade darde moɗon katantagal mon kala ko yewti to banggue ɓamtare leñol guila e jangde muɗum ha e ko nandi hen saabu en naati wurgo guila hitade ujunaji ɗiɗi e joyyi eɗen gandi dendagal ko dillata ko ɗo to banggue ɗemgal ngal wiyete noon ko yo gueno sembina dariɓe kamɓe kala jarani limtude saabu kala limtuɗo juumat ɗum noon kamɓe kala ɓe kinnama ɓe jettama kono kadi ɓe jarama e kuuɓal